maaro ndemoto Casamance hino hulɓanino feewi e yaharude yeesa maayo lamɗam ngo to Makuda wuro wongo keero leydi Gambi remoɓe maaro ina kollita mettere mum en e nde ɗo gonko kulɓanika leydi ndema kewndi joni majji. waaw xorom bi nag mu ngi am lamɗam ene ɓeydo nadde e gese maaro ɗe min goppiri noon gese amen maaro gila duuɓi 3 so min dañino feere dartinde e natgol lamɗam e gese ɗe ma ɗum welmin no feewi torop foofu lañ doon béy ñun foofu lañ doon béy loolu moo ñu fa jëlee ak suñu yeneen mbokk sax ko ɗon min ndemi hay heddiɓe ne kono so arimi feccere e ko ndemɗa ko bonata sabu lamɗam ko ɗum woni caɗele amen ɗo noon goto foof ina jogui ɗo lawre mum kono min gacciɗe sabu layugol lamɗam so min dañi feere gam hadde layugol ngol mamin duttale ñu jéem koo baare ñu xam nan lañ ci def ba mu mun a arrêté ñun ñëpp nañ dellu ci béy parce que ñun béy lañ am kulol mawgol ina waɗi remoɓe maaro ɓe teskima yahde maayo lamɗam ngo e nder gese maaro ɗe e wiide Cheikhou Diédhiou koolaɗo kuuɓal coopérative ndema Kayten Wagne gonɗe arrondissement Kataba hollati gonka ka ina hulɓani. Quand même, la langue salée est en train de gagner de plus en plus des surfaces cultivables ici. ndiyal lanɗanɗan hino nanga tun nokkeeli remirɗe ɗi min wattani yiila e ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo leyɗe remirɗe ɗen hino ɓiitade tun sabu ko ndiyal lanɗanɗan woni arde ko ɗum waɗi hitande kala min wattani yiila ndiyal lanɗanɗan hino nanga tun nokkeeli kesi no min eɓɓiri noon alhaali on no waɗude ha yimɓe ɓen acciti leyɗe yaajuɗe ko hana remede évolue donc des superficies que donc les populations ont abandonnées aujourd'hui. Vraiment, c'est de très grandes superficies. remoɓe maaro ina jertina wonde so tawi ala ko ƴetta leyɗele ndema ɗe fof ma uste duuɓi garoji ɗi ɗum addana ɗumen heege musde. Si ça continue comme ça, en tout cas ça va installer au niveau si jokkiri ni heege waɗay e nder commune Kataba ɓayru hitande kala nokkeli remirɗe ɗin hino accitede hara golliraka. Il y aura beaucoup de surfaces qui seront laissées en rade sans pour autant être exploitées. e nder nde ɗo bonande yimɓe gimmima haɓanede ɗum e ɗoɗo doole mumen kaaɗi kono ɗum way kono ala ko nafi hen sabi sa yi yahrugol yeesa ma e lamɗam ngo ala ɗo haaɗi. On a organisé un festival de rizières. min mbaɗino kawtal manggal ko yoyti e ndema maaro ala noon ko wonno sababu o sowona hamin gandina hilifaɓe laamu ngu min kono kadi dig momin mano o kono hande o oɗo dig natti wawde faddade garangal lamɗam ɗam. Mais présentement la digue ne peut rien. mawɗo wuro ngo ina nodda laamu o ɓe pewna ko wiyete ko dig antisel ngam haɓade lamɗam ɗam nataɗɗama nder gese maaro he ha hina bonna ɗum. min kortima e remde ko yaaji kono so tawi min dañi digga ballowo amen haɓadi lamɗam ɗam mamin keɓ fartangi wawde remde hectare uji ɓurɗi hewdi. e nder oɗo nokku hono no Casamance fof ni maayo lamɗam ina jokki hulɓinde leyɗele ndema ko ɗum waɗi ina haani laamu ƴetta peeje cakkatiɗe ngam habde e nde ɗo feere si wona ɗum yimɓe ina mbasa heɓde gurdam mum en ɓurɗam tengtude hono maaro.